anda Allah ko goto Allah ko mawdo Allah ko moƴƴo ko yadi kam biya kan fodduno ko mi cuddu ladde moniteru mido yille dunano hendu mido tona do no lewru sa anda dum ko a feetu a jangi ko podda jango ko zero anda ko podda andu pindel ma wilta kam konguli jangudo kalta kam mi jabuta ko tabinowon mi yadata e gabinowon mi jabuta ko haala dañe kala o haala o bo timmani ko a feccere fecci tande moccere hundere timmada farilla sunna ala e berde ma ko Allah wañi arsike ma yo lermano maade ma ala gide faggo bone yidde mum ko yo ware